Ɗo woni Fantan. Ɗo woni leeɓol aynaaɓe goni bille koyno jamal luuke tigi ɗo ɗi kene keccidi gallaaɗi jooɗi mbarum ɓe deydi ngacca andadi. Alhaji Samba Sy, hannde mi yewtan en ɗo yewtere jambaar gooto no wiyeteno Geelel Yero Arɗo Ndaal. Ko Jengel o wonnoo, ko Jolof. On nde yonta yehi hankadi haa waawi huunde. O ñawndiima jamɗe ɓaleeje mbaawaa ñaamde ɓanndu makko. Ko jambaar. Wonde ceerno gooto. Ceerno o no wayno Mamma Tall to Jeyi Baabi ni, kala ko winndan ma jara. O taƴi hoore nayi maɓɓe ma yon 200 nagge. On waktu noon ko ruggooji. O woni e ladde Allah e jeereende. O tinata mbo e ladde he tan, ɗo mbo wondi e nayi he. Haa ruggo saama e nayi he. Ruggooɓe mbiya ɗum de ko nayi, ɗum de ko nayi, ɗum de ko nayi. Ɓe nanngondira e makko conde kure e kattinaaji, o wonda e maɓɓe balɗe tati, wonnoo kanko ko gooto. Eɓe ndiwa nayi ɗi, omo haɓa e maɓɓe, nde yahata haa balɗe tati ɗe timma, tawa o fooli ruggo ngo kanko gooto. Ɓe mbatta wiide ɗacce o ɗo yaada e nayi muɗum, alaa ko yimɓe mbaawe. O kam hono wiyete? Ɓe mbiya yo taw wonaa o woni Geelel Yero Arɗo Ndaal biyeteeɗo ina e ladde he o. Woɗɗo biiɗo mo wurda an hono mbiyeteɗaa? Wiya miɗo wiyee Geelel Yero Arɗo Ndaal. Ɓe mbiya ngoppen ɗi nawotaako. Haa ruggooji ɗi ngoowtiima. Hankadi wattiti ruggo faandi maama nayi makko e ladde. So nayi ɗi njii yimɓe ɓe tan mbaɗi jir. Ɓe mbiya ɗum de ko nayi. Ɓe mbiya ɗum kay ko nayi Geelel Yero Arɗo Ndaal, mbiya ɗum noon ndewee ga. Ko toon laaw nayi janani, ɗi nawotaako. Pullo gooto ina e Jolof no jibinira nagge. Nagge nge faɗɗi nayi fof. Nde yehi haa ñale nge heɓi duuɓi 4. Pullo fof mbo wi, kanko pullo o, pullo fof mbo hoddi. Nagge nge faɗɗi nagge, yimɓe mbatti wiide mbo an de kam. Kala ñande ruggo yi nayi ma ɗi janngo ina neego warde ma heɓta nayi ɗi pour nge ɗo nagge. Kono magge alaa e Jolof fof e yooɗe. O huli wondude e nagge, o waɗi e magge ɓoggol o yeeyoyi. Pullo fof mbo yeeyi, mi wiya mo nge kay ko ngittirɗaa ɗum ko, min ne mi suusa soodinde ɗum ɗum. Ngati nge kam kala ɗo ruggo yi ɗum ina e nayi. Batte magge kange tan no waawi addande yimɓe warde joom nayi o nawan. O yeeyi ngo ronki soodde, o artiri ngo huli. O nelani bambaɗo maɓɓe no wiyee Abdul. Bambaɗo yo mo yeewni ɗum yo Abdul arto. Abdul yettoyi, Abdul bambaɗo. Abdul wi mo naam, o wi njiɗmi hannde mbaɗanami ko hiirde. Miɗo yeewnu ma. Ñande bambaɗo waɗi hiirde Fantan. O wiya mo Juntu Jiin, caɓilam e Jaalo, caɓilam e Wulunde, caɓilam. Cooyru Juntu Jiin e Bano Juntu Jiin, Demba Juntu Jiin, Demba Juntu Jiin. O wiya mo Namasnaaɓe e Geerinaaɓe, Coyre e Moogere, Jeeri Mbaylo Cigilon Cagalon, Ñalla Kaɓaani, Mbaala Mbeldaani, Coli ɗi o monno ko nelantaaki. Taaniraaɓe Yaladi Jaaƴe e Camadi Jaaƴe e Tiwalli Jaaƴe e Helleeri Jaaƴe e Tummuure Jaaƴe e Makaña Jaaƴe e Aleydi Jaaƴe. O wi Abdul Bambaɗo, Abdul Bambaɗo wi naam, o wi mi okkiima nagge. Ɓe fini subaka ɓe ndawi wuro nayi, o holli nge Abdul Bambaɗo. Abdul Bambaɗo luuki Fantan. Yehi haa weeti subaka Abdul Bambaɗo faltiima nagge mum, dawi. Pullo fof mbo ara wiya mbo resna nge calo. O ronki anndude mbo resna tan. O ari e wuro wooto debbo pullo no ɗoon, banndum debbo Geelel Yero Arɗo Ndaal. Ina wiyee Sira Arɗo Ndaal. Sira wi mbaɗa anndi no mbatta? O wi mi annda. Jooni kay pullo mi annde naggam mi annda no mbaɗanammi. Mbo jeymi nge fof mi jaɓata. O wi abbo, ar abbo Geelel mawna. Koye ladde he woni. Wondi koye nayi mum on saare hindi ɗum heen ma waawi jogano. Abdul Bambaɗo fini subaka. Dawi o yiilima ñalngu haa arti e ladde he o yiyaani Geelel Yero Arɗo Ndaal. O artoyi debbo pullo mi yiyaani mawna. O wi so tawa aɗa yiɗi ɗum yii. Ngabbotoɗaa koye ruggooji he. Aɗa naamnoo so ɓe njiyaani heen Geelel mawna. So ɗum alaa ngabboɗaa e waañooɓe mawɓe, ko ɓeen njiyata Geelel mawna e ladde he. Koye ladde tan woni. Wondi tan ko nayi muɗum e ɓirdugal muɗum e fetel e mbaaw. Ina woni gaynaako haa nande faati ruugel Dooro. Ɗum no ɓuri e waawrade. Koye ladde tan wona. O wii mo kanko Bambaɗo, haw yiiti Geelel e ndaaro, wi moftanami ngee ɗo nagge. Geelel wi mo an koy Bambaɗo haɗa yooɗi nagge koy. O wi noon de nge mettini moftude. Haɗi mi yilni nge leydi e fof mi ronki ɗo moftude, o wi ɗo de kam nge wonat ɗo. So wonaa maayi, alaa ko yitat ɗum ɗo. O arti o wi Geelel yelaɗo ndaal, o wi Geelel yelaɗo ndaal, Geelel wi mo naam. O wi wondanam e magge haa nde njiiɗaami fof. Ngel Geelel yehi haa ndungu toɓi. Ñale nge tumbi. Geelel yehi to banum debbo to. Banndiraaɗo debbo o no wonduno e ɓinngel ɓiyum. Geelel wi mbo banndiraaɗo debbo o, "Siram miñam, arta ndokkaa mi baaɗiraagel ngal mi ne'oya." O wi mbo, "Wallaahi Geelel ma o nanno." Geelel ndaa nayi ɓiɗɗo gorko o. Ina yehi tan haa waawi humde gooleeje, haa fuɗɗi waawde aynoyde, o wonde e muɗum e ladde. Koye ladde Allah jeereende o woni. So ruggo yani e makko ne woppat. Waawi yiitude mo tan ko ruggo ɗo, ruggo anndi ɗo woni, so ɗum alaa waañooɓe mawɓe e beeli mawɗi. Allah waɗi haa waɗi caa. Kanko Geelel ɗon ndaal, omo e ladde tan, weendu ndu o wonno ndu, weendu ndu no wayno wuddi ni. Weendu wondu no woodi. Omo anniyi feemde ndun weendu. Mbo wonde nayi ɗi e gooleeje ɗe, kala nagge nge njiiɗaa ene fayri, kono njawdi ne aande ni meeɗaa yiide yimɓe. Nden o dawi, omo yaha, omo yaha, omo yaha, omo taƴa ɗon laawol tan. Hawre debbo gumaraaɗo Samba Jam Jaalala no waɗɗi coweeri mum, na iwi wuro mumen, na mooroyo ngoya wuro. Nayi ɗi na njotto laawol ngol tan, coweeri ndi na yotto e nder nayi. Debbo pullo o nangi ginol coweeri ndi dari, o meeɗaani yiide nayi fay haa nande ɗii ɗo nayi. O yii nagge nge, o meeɗaani yiide nagge ina yooɗi haa tolno nge ɗo nagge won nge ɗii nayi. Ɓernde makko addi yo taw wonaa nge ɗo woni Ciwel Abdul Bambaɗo o gaynaako de, yo taw wonaa kam mi woni Geelel yelaɗo ndaal. O wi, "Salaamu aleykum, gorko pullo." Wi mo, "Aleykum salam." Cari gaynaako, wi mo, "Jam." O wi, "An hono mbiyete-ɗaa?" O wi, "Miɗo wiyee Geelel yelaɗo ndaal." O wi, "No woodi, aɗa waawi won Geelel." O telli coweeri ndi kanko debbo pullo o. Omo wanno cumalle haa heewi nebam, omo moororoyo. O wancini nebam ɗam e ñedude makko. Haa ñedude nde heewi nebam. O yaaɓani Geelel yelaɗo ndaal, o ari haw faandi pullo o wi, "Geelel." Geelel wi mo, "Naam." O wi, "Nganndumi aan so debbo pullo yi'ii ma, yi'ii ɗii ɗo nayi, na foti wuja e caayaande ma he nebam, ngati ka gaynaako, ana moƴƴinan nayi, kono a bonnaani ɗumen." So debbo pullo yii cagata pullo no moƴƴina nayi, na foti teddinde ɗum de. O ari haw yottii Geelel yelaɗo ndaal coppini. O nokki nebam ɗam o moome caayaande muɗum he haa hawri. Geelel yelaɗo ndaal wi, "Mba jaaraama pullo." Yelaɗo ndaal noddi ɗo ngaari ndu nayi, wi mbo, "Ay ndi ngaari?" O wi mbo, "A haawi min, min rokku ma ɓama mbaɗa ndewnaari." Geelel yelaɗo ndaal noon haalda e nayi, kala ko wi nagge yo wat ɗum waɗat. Debbo pullo wi mbo, "Albarka, kono mi yaafi maama, mi waawa nawde ngaari." O wi, "Sa ardii ma ndi rewaɗe ma." Debbo pullo o fokkiti ngaari ndi rewe muɗum no jawdi rewirta e joomum. Nden o yottiima, o mooriima haw haljiti. O hirnditi, o faati wuro maɓɓe, ngaari ndi na rewe makko. Alaa sara maayɗo tan omo naata wuro ngo. Yimɓe fof ngiddi ndari, debbo gumalaaɗo Samba Jam Jaalala koye arti, ngaari na rewi mo, ko woni ndi ngaari na fayi. Wooda wiiɓe ndi ngaari de yo taw hawraani e Geelel yelaɗo ndaal hannde ladde he. Nden o yottiima, yimɓe calmini mo, mbii mo, "Ii, billal hono ndi ngaari iwi?" O wi, "Ndi ngaari de ko mi dokkaa ɗum." So o wi noon tan, gooto fof hula naamnaade ko ɗoon haannata haala muɗum. Gumalaaɗo Samba Jam Jaalala no jooɗe e jaayorgol, heddiron Bambaɗo tan takki ɗum no nanngi oɗo fanta. Na wiya mo, "Jaalaalu mo ɗum mbaali de waasa ma baaru, baañaan dono baañaan lekki ɓuuɓa jooni to ndu wuuɗa rewe pullo yo Allah rokku jam." Nden debbo pullo o telliima e coweeri, haɓɓiti hankadi jooɗiima. Gumalo wi mo, "Billal, ii, mbar jam on toon?" O wi mo, "Jam tan." O wi, "Aan holi ndi ngaari ndewnde ma?" O wi, "Ndi de ko mi dokkaa ɗum." O wi, "Mbo ko ma ndi?" O wi, "Pullo, woddu pullo hene wiyee Geelel yelaɗo ndaal hina e ladde he." O wi, "Mata aan Geelel ko sehil ma?" O wi, "Wonaano hanki de, siko hannde kam woni aɗa okki kam ngaari." Gumalaaɗo Samba Jam Jaalala wi, "Mi fuɗa laasi mi daro e njennge." So taw geelel Alndaar wonnoo koye ladde, so mi dawii ndaartere, so mi yiitii mo, so Allah jaɓi o hootan wuro. Birom Bambaɗo, Birom wi mo naam, o wi so taw geelel wonnoo koye ladde de, mi fuɗa laaci jenngel ɓe nannga heen, so mi yii mbo o hootan wuro. Birom Bambaɗo wi mbo juntu jiin, caɓilam e jaalo, caɓilam e wulunde, caɓilam soori juntu jiin e bami juntu jiin e camba juntu jiin e demba juntu jiin. Bañaan dono bañaan lekki ɓuuɓa jooni so ndu wuuɗa rewe so mormoɗaama jaɓi nguufaama titi mbaɗaama gaaraaji hariiri keeñe mbaɗtaa maggo tuum pittaali kalfinaama Allahu taala. So mollal yiiti ɓotaandu lewru yiiti suudu ngaandi uman kullo reedu defi tawtaari uman jambaar nannge Allah wuura miijo. Kamala kum mawtu worɓe. Jalaalo mulu mbaliige wasa mabaaru. Inchallah sa haali ɗum wonat goonga. Nde haa on ñalngu ari. Gumaloɓe Samba Jam Jalaalo nele jenngel fof. Omo ñaagi yo ɓe ngar. Wona yo ɓe ngar ɓe mballa yamo haɓeede ko yo ɓe ngar ɓe mballa mbo yiilaade geelel e ndaale ladde he. Jenngel ɓe fof ngari. Ma yon 300 gorko. Kala mo njiiɗaa heen no wonde petel e mbaangu. Nden ɓe ngari kamɓe fof mbaali ɗo galle Gumalaɓe Samba Jam Jalaalo ɓe mbaali e hiirde Fanta. Jondi o nayi paynoori aynaaɓe felle jigaaje ɗo mo yabba jaaruuje naa ɗo wiyetee Pullam. Mboɗeeri kiite jala ñaage ñawna ñalaare pullo mbo waalande nayi mbaalaɗi ngunndi waawi caani soɗo kewngal waawi tereere pullo moƴƴo waawi bambal lana wako ɓuri subaka lumbuga. Bañaan dono bañaan lekki ɓuuɓa jooni e sondu wuuɗa rewe. Yo Allah hokku jam janngo de ko daw. Ɗo noddi Baccel Barmaca, pullo ɓuri jammaaji e gude. Nden ɓe mbaali ɗon haa weeti subaka ɓe ndawi. Ɓe njiilima geelel Yero Arɗo Ndaal ñalngu haa arti. Ɓe ndonki yitude pullo. Birom Bambaɗo wi mbo baña, Gumalo wi mo naam. O wi min de min nana bandiraaɗo debbo o hikka ina wi Abdul Bambaɗo ne dartoyta bandiraaɗo gorko. O addi ko iri gojo mo naamno si ɗum alaa waañooɓe mawɓe enen ne ngabboɗen e ɓeen. Ñande muɗum ɓe ndawe ladde ɓe kawre ruggo. Ina immino Fuuta Jalo. Ɓe naamni ruggooɓe. Onon ne on njiyaani he gorko gooto no woni e ladde he ne wiye geelel Yero Arɗo Ndaal. Heen gooto heɓiti wi mbo nayi mum nawata ko. Ɓe mbi ma taw ko on de. O wi min min njii mbo e weendu Maaniru hannde waɗi balɗe jeenayi. Toon peemi toon hay sinno on njiyaani mbo. Wuro nani ɗo yeeso muɗum ɗo wuro no wiyee Maaniyo. Baañoowo mawɗo nan ɗo so on njiyaani mbo so on naamnii mo baañoowo o tawan na anndi ɗo woni kadi koye ladde mumen he o wonno. Nden ɓen njehi toon ɓe njiyaani mo ɓe njehi to baañoowo to ɓe naamni baañoowo wi hannde ko min ceeti waɗi balɗe tati. Omo wonde cukalel tokosel. Nayi payɗuɗi hono muɗumen ngala. Ɓe mbi ko on. O wi sagata jooɗɗo. Ɓe mbi ko on, o wi omo wonde mbaango, omo wonde fetel baaɗiragel makko no wiye geelel cukalel. Ɓe mbi ko kanko min dartata. O wi ngam ɗum so on ndewi ɗo hannde hay sinno on njiyaani mo on njiyat batte makko. Ruggo Gumalaɓe Samba Jam Jalaal rewi ɗon eɓe njiilo geelel Yero Arɗo Ndaal. Geelel noon ko moorotooɗo jubbi hakkunde hoore mum. Omo wonde baaɗiragel ngel, ɓe peemi to wuro to o moorotonoo to. O wi baaɗiragel ngel kaawo, ngel wi mo naam. O wi an njaade miɗo mooroyo hannde, miɗo mooroyo njahe. Ɓe mbammi nayi ɗi, ɓe tiinima e wuro he, ɓe ngari haa ɓe ɓadi wuro ɗo moorotooɗo. O wi kaawo, baaɗiragel ngel wi mo naam. O wi ar won ɗo ngonɗaa ɗo e nayi men. Miɗo yaha miɗo mooroyo mi ara. Ngel wi mo, o wi ndaa fetel o mi nawa mbaango. O acci baaɗiragel ngel fetel o. O wi miɗo yaha so yehi haa ɓooyi. O wi mbo eey. O wi so yimɓe holɓe ngari. Mo njiiɗaa fof no waɗi wuteyel ooli. No waɗi tuubel ooli. No waɗi laafayel ooli, no waɗi dukkeeje, no jogii fetel no wonde mbaangu no daɗi. So ɓe mbiya ɓe nawa nayi ɗi, ngacca ɓe nawa nayi ɗi, ngara kaalanaani. Ɗum geelel cukalel wi mo kaawo, ɗum ne ko woni? O wi ɗum wiyetee ko ruggo. O wi ruggo ne ko watta neɗɗo? O wi ruggo so ari warat joom nayi nawa nayi. Ɓinngel wi kaaw maati min ne wona pullo. O wi kono kaawoyam tawa ka cukalel. O wi mbo eey yaa kaawoyam mi nani. Ah, Bangali Samba Sy. Ngaare cere gaaɗo. Nden geelel Yero Arɗo Ndaal mooroyi. Ruggo ngo ɓe ndawi ɓe ñalli yiilaade haa ɓe njante saawo makko. Saanga beetawe ɓe keɓɓi saawo ngo. Ɓe njehi haa ɓe ɓadoyi wuro ɓe mbatti wiide enen de ngoo ɗoo saawo mataw wonaa saawo geelel. Birom Bambaɗo wi ko moorotonooɗo de sinno so wonaa tawa ko mooroytooɗo hannde kadi. Ɓe keɓɓi caawo nayi ngo haɓe, ɓe njaadana ɓe coyni nayi ɗi ne mbaɗi jiŋeeje, jimeeje maayon 600 nagge kanko tan jeyi. Nden rugo ngo calñitiima e nayi he tan nayi ɗi mbaɗi yir. Jele cukaye ɗi mbiyi ɓe, "Hee, ndewe baŋŋe o toon laawde nayi kaawoyam."